weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to mbagna to ferel to ñabina to atene to bourgodona to hijadia to tampi daro to gurel cooga to lewe to buubo awdi to rufi awdi ko on takkusan juula ha to galle ceerno yaya dia to mbay ha to galle ceerno abou diaba soto belel gawdi wuuro nayyi e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardeni kabaruji men to leydi Mauritanie aleta hanki o accident ji musditinama e dow lawol bitengol lawol yakare woni rudde l'espoir e ha to dow lawol ummade Nouakchott faade Nouadhibou kala waɗi yimɓe nayo wasɓe hen pittali men yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen to leydi Sénégal gone Saliou Dioba ko ƴettinoɗo foof ko jandi yanke ƴettinoɗo leñol fulɓe no dijorino o waɗama convoqué o notoynoma ñalawma hande o convocation makko toon to division spéciale de cybercriminalité kono kadi o tawi toon convocation ngaji ɗiɗi keesi goɗɗiɗi diaspora fulɓe diaspora wondude association diawan ɓe mbaɗi e dow makko to leydi Mali ko to nokku biteɗo Kélébougou ko tan Mousse to waɗi toon ko huɓere étage de R plus kañuma darguiri toon yimɓe waɗi yimɓe nayo wasɓe hen pittali men kedde Afrique jabboɗen ko Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaberi jeeyaten ko to leydi France to leydi Albanie to Indonésie ha to leydi Russie bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren jambitowo ɓandu musoro ɓandu wuloro ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkoɗo yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime hen koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koredi noro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jamma aadi biɗa aadi salade aadi ɓuri firtoɗaade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo addodira jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jajide ɓalawal e danwal kala
ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah luɓirimo gandal dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi kay oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah rabbil alamina. ceerno Amadou Tidiane Diallo mo yaranaɓe wonduɓe koyɗe musoje koyɗe guloje ɓalli ƴakkoji ɓalli ɓuutoji ɓalli musoji kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo no yaranɓe rewɓe wonduɓe kista fibram dagam sita rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe ustaraɓe ndewago kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawrana ɓen worɓe ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men jippiɓe leece fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo prostate ma to wawi yarude kala hay sinno koko ɓurno ha ala ko heddi so wonani opéré son jokkodiri nder balɗe tati joni joni docteur eɓe ma nanduma an kam hol o safara mo jiituɗa. ceerno Amadou Tidiane Diallo estomac ma to yaranno foof son jokkodiri balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko jiɗɗa. ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawran ɓen wonduɓe dabaruji weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ɓe arsigaji men kippi ƴeewoɓe visa ji ƴeewoɓe kayitaji kala e embauche. ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labdo reedu kommalaɗo woni omo tawe oɗo saaha joni to Paris laamugo leydi France. sa yiiɗi jokkodirde ceerno Amadou Tidiane Diallo numéro makko téléphone ko numéro makko WhatsApp kadi mbatta ko 00 336 04 04 66 27. ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗum miñi ko wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro makko 77 714 94 15. gorko mo melga wuuri jinneji base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mo mbatta 77 537 79 28. ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawi ɗon ɓiyi kono wiye ceerno Abdoulaye numéro mo mbatta ko 46 94 21 91. ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labdo reedu. ceerno Amadou Tidiane Diallo ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne hewɓe noddi hewɓe mbaɗi vocal uji kolleri tigui e nder jayde he guila kay jokkodiri e Amadou Tidiane Diallo guila nde keeɓi alhaali makko e téléphone e jayde he jokkodiri e makko keeɓi jaam hano hannirta ni guila wannoɓe paralysie joguinoɓe bekkiji joƴƴini e noon kadi guila jippinoɓe leece ngabbiti kono noon kadi wonnoɓe prostate e wondunoɓe estomac kala certi hen ha yanoɓe borgal certi hen ha laaɓi. ceerno Amadou Tidiane Diallo mbadden dando faade makko. kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine jeegom lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi habaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha bawon yiden to banggue nate ɓosoje ko meñi men sehil men Saydou Abouba ñagama yafuy noon e kirgola kabaruji ɗi e kikiɗe hande on pular hewide ni jeeyaɗo jeeya ko rondi habaruji men ɗemgal pular koto leydi Mauritanie puɗoɗen to leydi Mauritanie sembeji leydi ndi woni armée nationale gendi Mauritanie ɓe mbaɗi ñande aseta ɓennuɗo ɓe mbaɗino e nder 5e région militaire mo Nema ko wiyete exercice militaire walla mbiyen tigui ko wiyete tigui ko wiyete exercice militaire walla mbiyen ko wiyete entraînement militaire ɓe mbaɗi ɗum kay tawi kadi ɓe kutorima guilay armuji tokosi ha e armuji hakkudeji kala wondude armuji lourde woni armuji ɓutti kala ɓe mbawi hutorade ɗum supervision golle ɗe noon ko hannena Wulsidi kañum woni jaagogal kalfinagal ko fate défense nationale ko noon kanko ministre o noon o waɗi toon kadi inauguré réalisation ngaji kewɗi no feewi tawi kadi ko golle kewɗe ɗe gollata toon tawi ko sembeji leydi ndi woni ko golli ɗum toon ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen le chef d' état major de la gendarmerie nationale mo leydi Mauritanie on woni général de division Ahmed Mohamed Wula Taya o waɗino ñande aseta ɓennuɗo ɗo kanko ne visite makko de travail et d' inspection te bataillon de la gendarmerie nationale mo Nema en des régions de Hoddela Charqi ko colonel commandant de la région est e wondude commandant des bataillons kañumen jaɓɓimo toon o joddima toon noon batu e dadiɓe ɓe martabuji towɗi guilay officier ji ha e sous officier ji kala o yahano toon goto noon omo yaadi noon e délégation timmude tawine tawi hen ɓen chef uji ardiɓe bureau ji e nder état major de la gendarmerie wondude directeur uji wondude directeur makko cabinet
ha joni ko leydi Mauritanie keɗen rafi biyeteɗo la fièvre de la vallée du Rift ine tawe hande nder gendi Mauritanie ha tengti noon e nder région de Asaba wondude hodduji ɗiɗi wonti hoddela sharqi e to hoddela garbi ɗum noon hawri kadi ɗiɗo oɗo rafi kadi kewgol makko e oɗo saaha joni firnitare rafi oɗo rafi hawri tigui koye udditgol école aji ko ɗum saabi noon hewɓe kay namdinoma e nder ɗiɗon nokkuji toon to Asaba ha to hoddela sargal hewɓe namdinoma kay beele kay ɗiɗo école aji udditgol mum fotani dirtinede kay ha diwa oɗo saaha joni saabu kewgol koye firnitare to noon oɗo rafi to Asaba ha to nder hodduji ɗiɗɗi kala woni hoddela sharqi e to hoddela garbi e peeje noon goni tigui koye ƴeewede oɗo saaha joni no école aji ɗi kay nde école aji ɗi dirtina ha diwa oɗo saaha joni kay honno holliri e nder yoga e guure tawi kadi koto rafi o ɓuuri teskede tawi kay ko yidde rende janggoɓeɓe e janguinteɓeɓe kala janguinoɓeɓe e janguinteɓeɓe kala yidde fabade ɗumen e dande ɗumen e oɗo rafi bila noon ko rafi o fuɗɗi kay warde yettima yimɓe jeeyo e nder leydi Mauritanie hen nayo e nder jeeyo mayɓeɓe hen nayo koye nder commune mo Tene ha ene tawi nder mo kata mo kanko sa goto koye koto Guérou e nder Asaba Mauritanie winditino ko 94 ka confirmé woni 94 tawi ko tawaɓe tigui ene gondi oɗo rafi e nder ɓen 94 hen 62 kepti ceɗal men hano kanirta ni sappo joyo noon ha joni nana keddi e juuɗe safroɓe ko leydi Mauritanie ha joni keddoɗen jiyan ha toon to gargarat noon ko sodorde walla mbiyen ko falla damal natirde kay kerol tawi woni ko kerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Maroc kala kay nato e nder ɗeɗo leydi ɗiɗi ko ɗon tigui rewata e nder ngal ɗon damal ɗon to frontiére laamu leydi Maroc wonɓe kay ngal ɗon damal joguiɓe nden kay kisal damal ngal ɓe kolliri tigui ɓe teɓima 53 piccal jeegom woni 53,6 kilo tawi ko drogue mo hinde cocaïne ɗum noon ɓe nanguno ɗum ko ñande jamma aset e nder camion noon camion ummornoɗo kay e nder gotiri e leydi Afrique subsaharienne chauffeur camion noon ko ɗon tigui woppi camion naate soyde e oɗo saaha joni omo yiile jilaw cattuka no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen aleta hanki o député ji wondude maire uji wuuro ak juge ɓe dokkiri toon kay ko fate fourniture ɓe dokkiri toon fourniture scolaire woni tigui guilay kayeji bikuji e tigui e defte gueɗe kartaɓe gueɗe baɗe noon tawi kadi ko kamɓe kamɓe tigui duñi juuɗe mabɓe e poche uji ɓe jaltini koppereje e mabɓe kay ɓe mbawi sodde ɗiɗon fourniture woni kayeji e kartaɓe e defte kewɗe ɓe mbawi sodde ɗum kay e feccirde gam feccirde kay e nder ɗiɗon école aji ha tenti noon e ɓen kay miskineɓe foof noon ko yidde mbadi kay ɗoftude sembinde kay encouragé sukaɓe janggoɓe e ɗoftude kadi jinnaɓe sukaɓe janggoɓe ha tenti noon e miskineɓe saabu eɗen teski kay oɗo saaha joni ko fati tigui e codgol fourniture scolaire e ɗum tiiɗi no fewi Sidi Ahmed Mohamed El Hassan ko goto e député ji kay ko on tigui o holliri waɗi toon discours pattam lemijo noon hollude kay hol mujibu ngal ɗo ballal koko saabi kadi hol mujibu ngal ɗo ballal e hol fandare mabɓe hen hono directeur régional de l' éducation biteɗo Abdallah Thiam tawtorama cérémonie o kañum kadi holliri hen weltare mum mawde no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen booli leydi Mauritanie ene jokki kay yoɓade pittali yimɓe aleda hanki 5 lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi e dow booli ɗiɗi ɗiɗinama hen accident ji musti no fewi so tawi ko dow lawol yakare woni lodde route de l' espoir e dow wondude e dow lawol hakkude Nouadhibou fade Nouakchott walla Nouakchott fade Nouadhibou waɗi noon yimɓe nayo wasɓe hen pittali mumen waɗi kadi barmuɓe hen ina waɗi noon e nder barmuɓe he kadi hen tampuɓe sanne no fewi accident gadano o noon waɗi ko sara elega sappo kilométre uji sappo hakkude mum elega ko camion ferɓodiri ɗon e auto tokos accident goɗɗo o noon ko camion accident goɗɗo kadi waɗi no sara boutel mida on accident mbaɗo sara boutel min noon hay goto mayani hen hay goto gagnaki hen so tawi ko accident musɗo goɗɗo on waɗi koye 150 kilométre woni kilométre 175 tawi kadi e dow lawol Nouadhibou waɗɗani nokku mo mbiyata wedda sepka e dow route lawol Nouadhibou fade Nouakchott ɗonne ko otoji ɗiɗi tokosi ɗi hirde Toyota Corolla kañumen tigui Corolla kañumen pelɓodiri ɗon felmande musde no fewi waɗi yimɓe ɗiɗo wasɓe hen pittali men tawi kadi saabi oɗon accident ko excès de vitesse otoji ɗiɗi moni hen kala dogatno dogdu fakkidiru no fewi ɗiɗo accident ji ɗiɗi kala noon ɗiɗo accident ji ɗiɗi kala noon ɓuuri tigui rewde ɗiɗo accident ji ɗiɗi kala noon teskama tigui e oɗo saaha joni
que ɗiɗo boli ɗiɗi kala non woni Route de l'Espoir e lawol Nouadhibou kala teskama ko boli kay oɗo saha joni ɓurɗi waɗede fréquenté no fewi saabu kay ko uddirgol école aji guila yaɗoɓe vacances uji ne hoota e jangguiyannoɓe fettaɓe nokkuji men kala ne koota ko laaɓi kay oɗo saha joni mo ya garta o farwi no fewi heewi yimɓe kadi sofreɓe jarata jaam jaam ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh Al Ghazouani kañum woni hoorejo gendi Mauritanie o winde hello makko x to x tuteur hollirde kay félicide kay e donade dendagal jangguinoɓe école aji ndara jokli leydi he kala nde wonno ñalawma hanki o 2 lewru octobre ko ñalawma kay windere mawninde kay ñalawma windere nde kala teddiniri ko fate jangguinoɓe école aji woni journée mondial de l'enseignement koye ndina mbadi noon kanko Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi ɗi o windi ɓataki makko noon ɓataki félicide e donade kadi e tengtinde seedantagal makko settademo kay darde ɓen jangguinoɓe daari gam ƴettude gande mumen gandal mumen lowde e koye sukaɓe ha joni ko leydi Mauritanie wiyama to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal padenan to leydi Sénégal puɗɗatego toon to Kaolack noon ko tana musɗo waɗi toon ko huɓere étage nde R plus D woni huɓere R plus D étage towɗo no fewi tawi ko dalla mum kañum tigui yani toon e yimɓe waɗi tigui yimɓe ɗiɗo wasɓe hen pittali men waɗi kadi yimɓe jeeɗiɗo worɓe barmuɓe hen ɗum waɗi ko alada hanki jamma ɗum waɗi ko to lagal bitegal Taba Ngoye ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen El Hadji Mansour Mbaye ko communicateur traditionnel ko dowluɗo no fewi ko haaliyanke dowluɗo no fewi e nder leydi Sénégal kanko de o wawi yettade tigui to pavillon spécial mo rebis woni kaso mo rebis e nokku tawi kadi koto nokkuɓe cellani cafrete e nder kaso o toon tawate oɗo biteɗo El Hadji Farba Ngom o wawi yettade El Hadji Farba Ngom noon salminde ɗum juurade ɗum e ƴewde kadi namdade no waddi e ɓandu ko noon kadi o juurima toon mawɗo Malik Mbaye kanko Farba Ngom noon ko esiko kanko so tawi noon ko mawɗo Malik Mbaye hollirama kañumne ko baaɗi ko woni ko neveu makko ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni gon Saliou Dioba ko jaydi yanke cuuɗinoɗo konngudi musdi no fewi ñingde kay walla ƴettade dendagal leñol fulɓe no ndijot noon o yetti tawi kadi o renndi foof ha timmi o waɗi ƴettore wotere ko kanko de alhaali makko nana ɓeydo sattude kay caggal kay alhaali makko oɗo saha joni tawate ko juuɗe wiiteɓe DSC woni division spéciale de cybercriminalité ko convoquenoɗo toon noon o notoyinoma convocation altine hande o nden o yettima toon noon o tawi toon kadi convocation ngaji ɗiɗi goɗɗi keesi ene pawa e dow makko tawi ɗina convocation noon ɗin convocation ngaji ɗiɗi noon hen convocation goto ko fulɓe diaspora kañumen déposi convocation goɗɗo ko fedde witede association internationale de diawanɓe kañumen ne portima toon plainte fulɓe noon ne kewide wonde kay kelanɗe 5 heƴƴani e hoore molotel walla heƴƴani e hoore bonna wodata hen kay yettide yitere ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Pape Malick Ndour ko ancien ministre ko convoquenoɗo altine hande o to section de recherche mo Colobane mo gendarmerie mo Colobane on convocation noon koye alhaali kay fitinaji e wargoji bannoɗi e fitinaji dillere wannode hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo ha yetti hitinaji ɗiɗi e nogas nayyi ko kanko noon wonno e gan sanga ministre de la jeunesse caggal kayde gendarme ɓe kettimo e convocation o haali tigui o jabti namde ɗe ɓe namdinoma ko ɗon tigui ɓe ɗaccitimo o faati galle makko koye kokkoli kanko noon Papa Malick Ndour koye kokkoli mawɗi o jeeya faade kay kaɗo landa wiyete ko APR woni alliance pour la république ko landa ka Macky Sall ardino kanko Papa Malick noon ko guila ñande aseta ɓe teɓinoma to aéroport AIBD caggal kay nde o yinno wadde voyage makko faade toon to leydi France to Paris ko ɗon ɓe kadi mo yaade caggal nde ɓe tardinimo ɗon haalana ka yeehi ɓe mbeɗimo convocation yo ar notade convocation altine hande o ko suka biyeteɗo noon Pape Abdoulaye Touré kañum tigui wannomo kañum dépose no toon plainte contre makko on kadi noddanoma guila aljuma hettama kamɓe ɗiɗo kala ɓe kettama e oɗo saaha joni noon ɓe ɗaccitimo o faati galle makko ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen rafi biteɗo fièvre des vallées de Rift ene tampini hande leydi Sénégal no fewi ha tengti noon e nder région mo Saint-Louis koye ndin mbadi noon teskama 80 neɗɗo woni kam confirmé ko yiita toon waɗi kadi yimɓe sappo wasɓe hen pittali men e oɗo saaha joni nde wonno rafi o kay heewi ummorade koye dabeje ko jawdi waɗi nayyi walla beyi walla gueloɗi heewi addude oɗon rafi ko on kadi kañumen kewi rabde yimɓe ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni noon halfinaɓe ko fati cellal kisal jawdi ɓuuɗi e kolleri toon to Saint-Louis ɓe puɗɗima ñakkude
hokkude woni vacciné ujunnaje 3.7 ujunnaje 3.7 daaba hakkude beyi baadi nayi fof ko fuddi ñakkinede foti ko fuddi waɗede vacciné e nder région de Sédhiou hono no holliri kay Mohamed Moustapha Sarr kañum woni directeur régional de l'élevage et de production animale mo gendi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeen ha to wuuro teddungo Madina Gounass holmo jaɓaɗen ko Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu haali Abouba mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe anduɗinma haali Abouba kabruji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass alhamdulillah alamin e oɗo saaha mo kalten dendagal ko remono e nder oɗon ndungu ɓuuren hewde ɓendi oɗo saaha ha tengti e maaro kala ndemnoɗo maaro guila pulfude toɓɓoji nde puɗɗi nde e oɗo saaha fuɗɗimo soñde kon maaro o haali Abouba bandiraɓe kala nane maaro ko ene coñe hano hannirta ni nde wonno maaro ko ene yaawi ɓendude hano hannirta ni noon kadi haali Abouba e oɗo ñalawma aset jawtuɗo wonno ko dawol ɗon guesa Thialal Tidiane Ba halbitide Madina Gounass dawol soppere makkari ne kadi ndi ɓendi ndi yoori tabarkalla machallah bandiraɓe julɓe kala dawi dawol timmugol dawol paydego ɓe bango fayida ɓe ko sifraŋaji ɓe ko jaafiji ɓe kadi ko yawɗuɓe kadi ganduɗa kala ko soppa daasa mbaɗɗum tuuri mbaɗɗum cuuɗi e on saaha si ha gasi e on saaha bandiraɓe kala mbawa dawde ɓoltude makkari bandiraɓe kala nden soppere dawama dawol timmugol haala Abouba bandiraɓe kala ene belti kono kadi enen beyti goto kala fuɗɗima nadde guesa muɗum gam soñde ndi makkari marko kam ɓuuren hewde kam fayida gayni nowno kañum adi ɓendude kañum adi soñede bandiraɓe kala puɗɗima nadde e nder guese ɗe ene gandi ɗen guerte kanje kewi sakkitade e on saaha guerte oɗo saaha ɗe puɗɗima ɓendude kono noon eɗe manki yarde hano hannirta ni wadde noon oɗo saaha machallah kala ko remono kam rewi lawol alhamdulillah alamin fuɗɗama soñede fuɗɗama moftede fuɗɗama ñamede ko remono hikka ko alhamdulillah alamin yen jogo ɗum jaam alaka tawte kadi ndonguji kewɗe lemtinɗi wondude jaam e celal kisaɗo haali Abouba ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗe Madina Gounass fedde Weltare TV weltare ɓe fulɓe anduɗinma haali Abouba. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi sono wimata Madina Gounass waɗɗani leydi Mali to leydi Mali noon leydi Mali fuɗɗima kay mawninde kolol nayi ɓiwol woni 4e édition mo ɗum tawi ko campagne nationale haɓade cancer endu wondude cancer de col de l'utérus taw kadi koye ndiɗo lewru teddudu wiyetede octobre rose yimɓe gouvernement hewɓe noon mbawi tawtorede oɗon cérémonie ko wayno jaagogal kalfinalgal ko fate taaridi woni l'environnement durable hono biteɗo madame Doumbia Mariam Tangara tawi kadi invité mo ko nando makko jaagogal kalfinalgal ko fate cellal aadi e nder leydi Mali e wondude e wonɓe hewɓe no feewi yimɓe cellal kadi golloɓe cellal gueɗe docteur eɓe ha e gollotoɓe to ministére de la santé hewɓe kay mbawi notitade e tigui e oɗo ngol kolol nayi ɓiwola gam mawninde kay e famminde yimɓeɓe ɓe erima noon yimɓeɓe kala nde mbaɗata kadi dépistage mumen woni tigui yimɓeɓe ha tengte bandiraɓe rewɓe e nde mbawa tigui wadde dépistage mumen gara ko ɓuuri yawde e yaccade kolki so koye men kay ƴeewa so tawi jomumen kay rafi o taw ko kolla woni tigui woyti rafi o biteɗo cancer des seins woni cancer endu walla cancer de col de l'utérus tawi kay fuɗɗaki jeemade ɗum ɓe kolliri noon ko ɓuuri teskede kay e nder leydi Mali ko ɓuuri hewde e ɓe rewɓe mayoɓe tawi ko yaroɓe duuɓi 40 fayi dow heewi yobade ɗumen ko oɗo cancer des seins woni cancer endu walla cancer de col de l'utérus e nder leydi Mali ɓe teskima koɓe kolliri kadi on rafi so tawi waɗnoma dépisté woni holkisonoma guila e law omo wawi safaro makko ne weeɓi kadi dépistage o ko gratuite kono so tawi kay neɗɗo weltidima ha rafi o kay heeɓi ɗum hano hannirta ni oɗon rafi kay oɗon gondude o rafi kay hankkadi duuset tan ha nde balkon mum gasi kala heddo tan kene yara ndiyam mum kono cellal mum kam wawata wonde so tawi noon jomum dépistama guila law ene wawi safrede ha serte hen ha wiya wenga ha joni ko leydi Mali keddoɗen ko tana musɗo waɗi to nokku biteɗo kalana kole bugu ine tawe tigui
nder région de Bougoni ko ñande jamma alkamisa ɗiɗi ene weta aljuma tati lewru octobre o gonde dow ko huɓere étage tawi ko R plus an kañum tigui yani toon e yimɓe sanga 5 heures subaka woni tigui ko adi wendoga seeɗa nde ɗoygol welata ko ɗon tigui huɓere nde derguiti e mabɓe waɗi noon yimɓe nayo wasɓe hen pittali men e barmuɓe tato andaka taw noon holko liɓi nde ɗo huɓere enquête jaƴƴo noon udditama hen ha joni kabaruji men demgal pulara kedde Afrique jabboɗen ko Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj salminama en calmitima Ghali Abouba calmini dendagal kettiyankoɓe Ayaw TV kabaruji ɓe ɓurtimtude dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi hono Côte d'Ivoire toon de ko on cuddiɗo on mennoɗo hono ardade hono leydi ndi biyeteɗo hono Simon taw ko Yvette ko coddiɗo ɗon bara goo ɗum noon e woteji mabɓe mbaɗoji nani nogas e joyyi lewru octobre ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi o wawi kankone dañde hay mbiɗo wonde ma waw kadi wonon ɗoftudemo wonande e lundiyankoɓe ɗum noon ko meeɗo ardade wonde hono jagorde jagorgal taw ko jagorgal hono charla hono Blé Gouré o nde wi wonde kadi wawi koto bayi ɗum ñande asatare hono ɓennuno nde wima nangganmo tawa ko junggo e wuuteji baɗoji ɗi ɗum noon wawi kadi wadde ɗum ko toon to yamo sukuru ɗum noon kanko Blé kanko wono tawata ko kanko Charles Blé Gouré o wi noon wonde kode e liste uji électoral ɗi mbaɗaɗi kanko noon o wawani jeeyede nde tawno wonde kanko ko wawa kadi piƴƴinde ɗereji makko nde tawno wonde kanko noon ko ñawano toon e ɗum noon wawa hono jeeyede kono noon wawa kadi hono jaggande oɗo junggo bene ene wayno ko lebbi tan keddi e woteji mabɓe mbaɗoji ñande avril ujunaji ɗiɗi nogas e jeegom kanko oɗo biyeteɗo hono Raoul tawde ko Vada ñi jaro duuɓi capanɗe 4 e jeenayyi taw ko kanko woni dauphin gardiɗo hono leydi ndi Patrice Talon o wawi kadi hono suɓede ko kanko wonata kono mbir ɗum noon wawde kadi wawdemo kadi jeeyede e ɓen ƴammoɓe kadi artade kono leydi ndi ɗum noon wonno ko ñande asatare ɓennuɗo nde toon to para ku ene waɗi toon to hono cadda ene wayno hono tawde ko fattugal yurnitade caution mabɓe o taw ha kadi ɓe kadi saɗɗoyankoɓe kadi mbawi hono jabde koɓe ganduno ko wonno ko ñande aljumare kono ɓennude wonde kay mabɓe mbawa kadi jaɓande hono gardiɗo o leydi ndi wonde hono duuɓi hono jeeɗiɗi wonde e gangodirde e kala no welta kadi ene wawi kadi hono waklide ɗum ɗum noon artide ɗum e kala saaha ɗum noon e wayno oɗo saaha de ene wayno won wi yaaduɓe hen wonɓe kadi ɓe jaadani hen kadi e goɗon hono miijo jibbotti ene wayno de kañumne wawi kadi e projet mabɓe maɓe gonno hakkude makko hakkude laamu ngu e wonde oɗo exploitant taw koto portuaire woni émérian ene wayno de e oɗo saaha o jogui polgu caɗa kay nde ɓe ñawono o jogui ko polgu ko laamu ngu e dow oɗo société ɗum noon wonande kay guila ujunaji ɗiɗi e sappo e jeetati aɓe gooni e poɗɗe duure e wonande kadi hakkude mabɓe o ene wayno noon ko kamɓe jogui polgu e dow oɗo société Ghali Abouba ko ɗum ɗo deyi wonno ko tonguɗen e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno ko dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo ngam weltare Ayaw TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Sama Sa to Matam ko on takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Seleba to Moderne ha to galle Sama Sa ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Amadou Tidiane Kane e to galle ceerno Mamadou Cissé to Fondu e ko taadi ɗum kala kabruji men jolam jaɓeri ko to leydi France puɗorɗen to leydi France Sébastien Lecornu ko hoore goɗɗe leydi ndi leydi France cuɓanoɗo kay ko ɓooyani saabu ko ñande jeenayi lewru septembre mayde ɗo o suɓano o waɗi démissionné ha laaɓi altine hande o woppiti golle makko altine hande jeegom lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi ko alata hanki joyyi lewru octobre o fuɗɗino bayyinde kay seeɗa ko fuɗɗino e suɓade gouvernement makko woni jagorɗe makko ɓe o fuɗɗino ko talata janggo o kay o fonno darade yeeso sarɗiyeji e nder suudu sarɗiyeji nder assemblée nationale leydi ndi hollirde ko wiyete déclaration politique général makko kono ɗum tawanimo hen saabu kay altine hande o déposé ko wiyete démission makko Emmanuel Macron hoorejo ɗin ni jaaɓi tigui démission o guila kay jaaɓi démission kanko noon guila kay o suuɓa onoma o waɗa hoore jagode guila nden kay o serani e ñiŋoje ummorade landaji lunda ha tengti ɓeɗo wiyeteɓe les droite o holliri noon wonde kay o tawi kanko e hoore makko wonde o rendinani sarɗiɗi woni condition ngaji ɗi kala wawde wonde hoore jagode leydi ndi leydi
France oɗo sahaa joni leydi France ene tawe e crise dawrugol musno feewi. Emmanuel Macron jaɓi démission kono ñaaguimomo kay nde o ƴettata responsabilité makko kay o conduise ko fate négociation ɗo ha ñande alarba paaɗo. Ha joni habruji men jolam jaɓiri koto Albanie paaɗen e nder Albanie noon ko juge woni ñawomo cour suprême to wuuro witengo Tirana ko kañum de wara o fella noon koye nder tribunal en plein séance ko kanko kadi ardino oɗon tribunal ko ɗon tigui o fellat barɗomo noon ko kural tigi kuri tigui rossier makko ko ɗon wasi fittade makko nde o yani noon o nawa tigui to juuɗe safle docteur eɓe adi komo yettoyo ko hen hawri e ladial e lawol kanko baraɗo noon kanko juge o omo wiyetno Astrid Kala Dia koto leydi Indonésie paaɗen Indonésie kay heeɓino toɓoji kewɗi ndiyam no fewi tawi ko jaajugol e yerɓande walla mbiyen mabbande leydi woni tigui ko wiyete glissement de terrain waɗino noon mayɓe hewɓe e porté disparu majjuɓe melew ronkanoɓe yitede ɓen koninkoɓe faabu noon woni les sécuristes ɓe kolliri tigui ñalawma hande o wonde ɓe jiiti goskiji 5 tawi kadi ko majjunoɓe walla ko maynoɓe guila ko ɓooyi ɓen mbawi yitede ke leydi ndi noon kene yerɓuno toon kene wona joni kene timma lewru walla kene ngakka lewru seeɗa goskiji 5 woni ko yiita hen koto leydi Russie paaɗen armée leydi Russie ɓe kolliri wonde ɓe teɓɓima temedde 251 drone tawi ko drone Ukraine naɓe aynino e nder leydi mabɓe aynino mabɓe ɓe teeɓi ɗum noon ko jamma hanki musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi cer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to wuuro teddugo Madina Gounass ko Ama Samba Lo so tawi ko roɓiɗo Afrique Alassane Oumar Botia en nangaɗen kaɓɓirɗe ha mbawa nande en ha no hannirta ni ko Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.